Like B. Original B. Ada Dani? Andanto da. Dano tunya dano, anga mapaki goi. Ça va? Mapara. Billah mapaki. Mapi sa. Amba. Da mapi vrai. Kusa mapaki. Dai. Ando wani. Vrai gono rande bay piji de rande ko. Piji ngera no piji paja ni quoi. Amal no riodoka. Andi bayro no vela mangra. Ada nari maro tanoi. Ante auto jeden ka. Affaire jidi. Jonde yeto da. Arato. Ah, kira ngoti gino do. Andi bay piji di ngonga mabbe metti si wade quoi. Lai. Anai nano ya wel digo e. Kusa mapaki. Mapaki kusa mapaki kira. Obi mapaki. Kono wani. Mera no mapi. Baika. Oh, en fait kunjunganda kumbaya sai jango ini. Oh no, como indala fi kilipo. Wani lango yai jango jonno. Oh, do mi ko programa. Oro kadi ko jungan ni. Okay. Wa. Amerike. Oro kadi me zui dai ko afami jonno. Fi rundo fi kilipo moy no dawo. Manda se oro waye mazwande ikile ko do ni lay original nani lay original Lay mo minana to ngoto. Alexa Mariama. Ça va? Bajang. Welle. Ayuti ko galle to. we angadi gira yofu do kanje do gira billahi wallahi gira yofu do kanje do Kiliban ko be do so ani me ji um feji ngumbu. yomba Ji um feji ngumbu. ah selmatu Lay original mo minana to ngoto ka. ah ko do fa la zona mo kilipon quoi Angono modo ha. o dalon Kana fala wadde sacrifice. sacrifice on oro bedu goy Nimi jalande. para sacrifice on Nimi jalande. Ko gonga mi woni. anu gonga non O dandi jo amanda mo wo maye. ah mo yobbutu din piji fi yalla andi konno min ko meter joma afara adwa kala halande Kono dum dawala halande fo pa heddi dum do. Dawala halande fo pa heddi dum do. jo Dandi ko ega yala. andi ko gejo mi to maka jona waya yaade gejo way quoi Eyo amandala o mae. Kada wana gonga. Ha? Wana gonga ko nani ha. Ara no feji do kadi mai. do na amu gol wonda go Yala mama na amu gol wonda do afami kono do mi nani yadude mo ko ma yai juwon ha ne ban ko mai. andi kon mi wada Kere anga ko wadno do lutata. Ay sona ko mi da mai go fewno do. Awa julu ega kala mi wada kire nam problème quoi afami Min ga na am to ni la ko americain to ni la. Atumo luta e jula Wana jang. ma wana amiri am to ni Minu la ma mi americain. oh oui Americain den ha bay. Minu ma ha bay go. mi wada kire Jula janga. mi wada kire nam problème Kere nam problème sidano ko wala la hawtindi acitang honde. Min yan ane ma la wara Abiga mi tipina ne life ko. acitang. abi lai est-ce que wadi ya wakilo la wakila Mi wakkilaki bana mi ma. ani ko bay o jiwanda ndo O jange dum. Wala ko sidan jodde ma goy. Ko no dala hala de. ko woni lay original jon non ko non Mizu wanta. ara balde makko lan ni Mizu wana mo wala la mizu wanta mo hande mizu wanta mo jang an ke atuna. Minu ma ya atuna ni. o adi Ne sawadi dum mi hala de joni atuna. Atita. Kame mande. Adi tulo mi meme. Ango toni la amerike. lay Me ma la wara lan kadi. amay Waro we. do Kala hullo may de woru ona e jula jang nyande o nyande. Jingo la Kala julu. taw ma o jettate. do gongo andi Kala taw ma o jettate julu jang. ayda ka mi noddu goddo go ka Minu ma amerike atuna ni. Amerike. O haldu joni fi waro gollan ka. O haldu ka. aduna nga veritane fi yalla ma Me atata. anda Minu ma ngal ko.
awata yettude Allah fi Allah aw joni mi joni ko ɓetta tamo ɗomo terjede sanna joni awa yo homboni hakkunal homboni ɗinga jalfana komoɗon ɗo yalla ko ɗon ɗo joni haajani ko ɗo mi hootata minen ndiɗo hootira ko ndumotoru nattatalam amanɗomo wo mi zona ma kilibi mi maayi waɗay ɗum joni lay ok donc ono ɗum ɗo donc o ko wasude leydi ni quoi accitta minnuma ka honno waɗi nemala mi maaya aɗa nanga weeru jande ndullama waɗullama joni ɓay ko ɗum joni yew quoi mi yahata nattaylan homboni hombo ɓi mbabba nattama min sa rentaki ka mayata ɓay kan jokodiri oɗo homboni maayo voilà balle malan ni mi kadi balle lan ƴettoyo goɗɗota meman ka omano a wujaki safara joni ko lay wonda hende so wujaki safara walla lekki rewdi hay andi mi hoolaki ma ngadduɗo ɗan ɗo ko waɗi lan ɗo e jemma joni awa senden mi jonnata piya ka yonnayla kono ni ɗo fof woni haala hara wattana non noddugol lan ɗo ayi kadi ono ɗum ɗo i no oɗo falam buyɗo oɗo joni no waɗi ƴetta ɓeygu ma awa joni waɗi o ƴetta ɓeygu makko haɗi ƴetta ɓeygu ma joni ƴettugol juuɓe yimɓe ɓe juyina ɓe wara ɓe kadi ko ɗum noon heddanima kono min de kan awatala may fus est ce que wono timmi taw américain ɗa ɗaɓɓutude lande ɗa ɗaɓɓutude lan awa naɗo ɗingol ma ala par ce que onɗo ɗum ɗo koma jiwngan kadi ko noon kadi mi haala ni kum koma jiw ko hay ko arata ko hay ko arata si mi haalanimo kanka ɗo ni o siko layo ninoma américain accitamodi a waami o wi andi dole jamen o contantuɗa o ɗo contantuɗa o andimo contantuɗamo rimoro mi nananimo on bo o ko waɗi kon foppuno andi yimɓe ɓe gaccumo tun hen lay ɗo dey ɓe bonnanginde bonnanima ayi ɓe bonnete inde ɗan bonni hoorema inde lay joni noon ari accitama aɗa yimanama ɗum komo hollan ɗon komo hollan ɗon ɗum ɗo mi yimanama imanala wara lan kan mi yimante ɗum ɗon abbiɗo lay est ce que ko jiw par ce que onno o min won to nane kadi i jiwa min propose kadi ɓeni lan ɓeni lay ko waɗo sacrifice yimɓe sisla comme ça quoi ay ɗe kon hoora sa rentata ko ɗum ɓe est ce que non est ce minne dariɗo mi memamo mi daro ɗo sa memallam arɗo wolnama ɗo mi daro memallam woɓɓe go memayla woɓɓe faala memude ɓe ronko e ɓuri memete memuɗoma woma e woni woɓɓe no faala minuma memuɗoma woma e woni ami mo memudella mi mayali minuma yew ronka min o kilibo mi zona e mo awa on minuma ko sokkitirɗo ɗon ko jigo faala joomi mi andimo faala ƴettude o mi bonnanta ala ni rumeur o no nanda wa rumeur o no nanda sacrifice wonɗa wadde tawi koye ko mo acca mema ɓe jooɗi to ɓe bonnanginde e ande arɗo mi yimanto hay goto bonnanima sacrifice onɗa wadde ɓe jooɗi ɓe bonnanginde e ande addiɗo a maygo ten quoi ɓe jooɗi ka ɓe bonnanginde e ande alane ɓe woto ɓe bonnele inde e ande era mi alanta no hunde wotere quoi yaltu yimɓe ɓe ngari ɓe yiyatma par ce que ino ɗo hunde wotere est ce que a wami sa waɗi ɗum ɗo a suuɗike ɓe innayi kadi ko gonga ko watta o suuɗoto ma o suuɗo ko gonga ko bobo am feƴƴini ko gonga en jotto taw ko gonga min 40 jours on feƴƴa quoi minuma ko gonga joni noon ko ɗo mi adannoma mi hay 40 jours on mbay o jaɓali hay 40 jours on timmanta waɗa halala naɓude kadi min noon falama naɓa fi Allah on clip no siwi minuma oɗa mayi ka on ɗum ɗo ay komin hiidi ɗo komi genila mettutude ñandano fata on piide ko piya tan kon no arde yeeso min noon joni noon mi hoti awa par ce que ko ɗum adduno lan quoi gonga maɓe noon fatude wande nden a muñoto nde quoi yimɓe si wolima onno yimɓe si wolima 100 ans ɗum ɗo men woolay sina waɗi sa waɗi est ce que a waami ko yimɓe wolata e fus est ce que a waami
ko ɗum mari komi walnama quoi grand aɗa a wirodira fatudene mais aɗana ande quoi en fait waroɓe himɓe grand to awa meman darde dey to quoi waay caméra kase o faala la warde cina mo faala la warde araneɓe ɗi tawi ɓeɗo ko aranawɗo o wi ga ayɗo ɓeɗo fof ko garde gorgani ɗiɗiɗa ko ñamen ɗo ene lay ɗiɗiɗa ko ñamen ɗo waɗi ko sifani ɓe aranayi on ayoɗo ayi rewɗo wo rewɗo ndardemo no ndardemo Fadi Allah anno ñandirɗa ni no min nannirta ni kadi a woola ni an ala ɓennayi aussi minen ko jam woni kamen amuñide jiyo ngol ma ɗo ko fof woni ka wara o yimɓe ka waɗo minen ko jam woni kamen ala probléme minen ko zéro faute jonno kono yirɗa ɓe caméra ka seeɗa courage wolu goɗɗum courage nani ha min ko ɗum lommina tawga ɗo ko kam manni ok la famille wakkilo arayno yo renti hino ɗon ono ko won laay original o renti ko juum feƴƴin gon ɗo andi mi falnomo est ce qu'on faami voilà aray men inna yo Allah hinno joom yaafomo na hoore heeɗi ko Allah newni o feƴƴini est ce que on faami aray la famille watte suivre de laay moƴƴi quoi ko on laay original ɓernde ay puso ala min ari yimɓe maniguemo wala probléme ay ɗum waɗi simi falamo wiide yimɓe jooɗi toɓe bonnangi nde yande yimɓe jooɗi toɓe bonnangi nde yande yimɓe jooɗi toɓe bonnangi nde yande halande ɓe wawata ɓe selagi nde yande sillovine moɗon merci